jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hande o gam yettinen don ko sifa e kelle gadan e jeyandiji leydi Sénégal joni paalen koye jeyandiji ɗi. alarba nogas lewru août hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ko sifa e kelle gadan e jeyandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jeyande quotidien le quotidien honno jirɗon noɓe mbaɗiri e gardidi natal mabɓe ɓe mbi ko Ceerno Alassane Sall oɗo saaha kay nana laɓɓitina ɗin ɗon banggueji ɗi ganduɗa kay ko banggueji niɓɓi ɗum ko yuwiti e alhaali Azer kam e AOO Power mo leydi Espagne e wiide musidɓe men jeyandiyankoɓe kanko Ceerno Alassane Sall o sutti ɗon ko guri ko caggal nde wonno e huccodirde e ɓe ganduɗa kañumen goni e jeyandiyankoɓe ko wonata ɗum ko kamɓe musidɓe men jeyandiyankoɓe ɓe mbaɗi jillu ha toon to Falde Kanel wuuro wiyetego Dambankani ɓe kollitti noon oɗo saaha joni ngabbugol maayo ngo waɗi kulhuli wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni hotɓe on ɗon diwan mo ganduɗa kay ko toon to Falde Kanel woni e Dambankani e wiide mabɓe noon on ɗon pom ko kañum kay woni ko fuɗɗi ɗakkitade ko ɗum jeeyi sababu ɗin ɗon ɓesguli ene gondi e kulhuli oɗo saaha joni jayne nde arti e alhaali e Nations Unies ɓe mbitande ko Nairobi e kañum kay nana ƴetta tabal mangal ko yewiti e alhaali organisation on ɗon biyeteɗo Nations Unies ɓe kollitti noon wonde kay e caggal toon to New York wondude e Genève kam e Vienne capitale mo Kenya woni Nairobi ma wontu on ɗon 4e siège mo ganduɗa kay Nations Unies ene jogo toon jonde ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kam woni jayde quotidien le quotidien jayde nde ganduɗa kañum woni les échos kañum arti koye alhaali on ɗon mo ganduɗa kay kañum woni AOO Power mo Espagne kam e Azer mo leydi Sénégal e wiide mabɓe noon o mo ganduɗa kañum woni e Ceerno Alassane Sall sarɗiyanke o kanko kay o suuti konngudi e gulɗi jaw ko yewiti e on ɗon fannu ɗum noon o holliti noon wonande kay ma o wat traqué ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e wadde responsable en ko yewiti e on ɗon alhaali mo o laɓɓitin e gueɗe ɗe no hannirta niyete o holliti ni wonde mo ƴettu gueɗe ɗe foof o nawa ɗum e dow yesso lawol ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde les échos e ɗin ɗon konngudi ɗi ganduɗa kay kanko Ceerno Alassane Sall sarɗiyanko o suuti ɗum caggal nde wonno e huccodirde e jeyandiyankoɓe e jayde ganduɗa kam woni e jayde Rewmi quotidien kañum arti ko e hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko e wiide makko wiide mabɓe noon kanko Ousmane Sonko e oɗo talata alarba hande ma o huccodir e ɓe ganduɗa kañumen goni patronat en hani e secteur privé o kanko Ousmane Sonko ɗum ɗon noon ɓe kollitti toon ɗum wonata ko e ñalawma hande o kamɓe musidɓe men jeyandiyankoɓe ganduɗa kay ko kamɓe goni jayde ganduɗa ko kam woni e jayde Rewmi quotidien ɓe garti hen kono noon kadi ɓe garti e nanggugol walla mbiyen noddugol omo ganduɗa kañum woni Doudou Coulibaly e jeyandiyanke o ɓe kollitti noon wonde kay Doudou Coulibaly hande kañum nene waɗa convoqué toon to cyber criminalité ɗum ina tawe nder jayde Rewmi quotidien jayde gendire nde Le Soleil kañum arti koye jillu hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye waɗi toon to leydi ndi ganduɗa kañum woni leydi Japon e wiide mabɓe noon kanko hoorejo leydi ndi o huccidiri toon e o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi mo Mauritanie o mo ganduɗa kañum woni Mohamed Cheikh Al Ghazouani e mo noon ko gam jiidugal mabɓe toon to leydi Japon mo noon ko gam wawde wadde e renforcé woni tan coopération jokkodiral hakkude leydi Sénégal kam e leydi Mauritanie ɗum woni ko tawete e nder jayde gendire nde e jayde Le Soleil e jayde Le Point kañum arti ko e keblanugol ko yewiti e gammu woni mawlud hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Tivaouane ɓe kolliti noon wonde kay laamu ngu ina anniyi wadde mobilisé sembe muɗum kala ɗum ko gam ko yewiti e on ɗon événement wawa yarude yesso no hannirta niyete e wiide jayne ndete ɓe garti noon gam hollirde natal omo ganduɗa kañum woni Jean Baptiste Tine jagorɗo tambiɗo gueɗe nder nderiji kam e nden ka e kisal ɓesguji ɗi kam e yoga e terɗe toon to Tivaouane ɗum noon ko gam artude tan e organisation woni ko yewiti e on ɗon gammu woni kay darde laamu ngu foti darade ha ɗum wawa yewtude no hannirta niyete e wiide jayde ganduɗa kam woni e jayde Le Point ko wona ɗum ko ɓe garti e mo ganduɗa kañum woni Barthélémy Diaz mo ganduɗa kay ko gonnoɗo ete maire mo Dakaru ɓe mbi noon Barthélémy Diaz kañum kay ha joni jaɓani yadani e on
on ɗon élection anticipée ɗum koko yowiti e alhaali lomtade mo toon to mairie mo Dakar. Jayde l'évidence kañum arti koye o mo ganduɗa kañum woni Ceerno Alassane Sall caggal kuccam hakkude makko e jayndiyankoɓe o wolliti noon o wonande kay e oɗo saaha joni o waɗi exigé woni tan namdima ɓe ganduɗa kañum goni laamu ngu nde waɗata annulé hono on ɗon projet de marché ko noon kadi waɗata enquête woni losko ande beele hunde nde holno ɗum yaari ko yowiti alhaali power mo leydi Espagne kam e on ɗon mo ganduɗa kañum woni Azer ɗum ene tawe e nder jayde nde ko waɗa ɗum ko goɗɗum ko tawate e jayde he ko konngudi omo ganduɗa kañum woni Bougane Gueye Dany gardiɗo kanɗo lande wiyete ko mouvement gom sababu kanko Bougane Gueye Dany o hokkiti konngudi fewni ɗum e oɗo régime ɗum e tawe e jayde yor kañum arti ko e jillu hoorejo leydi ndi e toon to Japon ɓe mbitande ko Bassirou Diomaye Faye kañum kay waɗi activé ɗum ko yowiti e ko ganduɗa kañum woni partenariat hakkude leydi Sénégal kam e leydi Japon hani e gueɗe jokkodiral woni ko yowiti e diplomatie ɗum kala ɓe musidɓe men e jaydiyankoɓe garti hen e nder nden ɗon jayde ganduɗa kay ko kam woni e jayde yor jayde la libération kañum arti ko e alhaali omo ganduɗa kañum woni ArcelorMittal e wiide mabɓe noon Aly Ngouille Ndiaye kam e Birima Mangara kamen ɗiɗo fof noon mbaɗama convoqué toon to doyen des juges to ganduɗa kay ko sanga waktuji sappo subaka e ñalawma hande o ɗum jogori wonde e wiide e jayde ganduɗa kay ko kam o woni e jayde e libération jayde ganduɗa ko kam woni jayde source a kañum arti ko e alhaali on ɗon élection mo ganduɗa kay ko élection anticipée gam lomtade mo ɗum ko wiwiti e mairie mo Dakaru kanko Barthélémy Diaz kanko noon on mon waɗa dénoncé on ɗon irrégularité e wiide musidɓe men e jayndiyankoɓe Barthélémy Diaz kañum kay waɗi tiré à vue e wiide on ɗon nden ɗon jayde ko waɗa ɗum ko ɓe garti kadi e omo ganduɗa kañum woni Ceerno Alassane Sall e ɗin ɗon 37 milliards d'accusation e hono noɓe mbiri kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe omo ganduɗa kañum woni sarɗi hen ko Ceerno Alassane Sall ɓornima wutte on ɗon loskiyanke biyeteɗo Colombo gam wittude ko yowiti e alhaali power kam e wondude e Azer ɗum ko yowiti e on ɗon marché mo ganduɗa kay ko yowiti e on ɗon fannu e wiide musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe jayde source a jayde Vox Populi arti e kanɗon haala kamɓe noon ɓe gartiri ɓe mbi ko Ceerno Alassane Sall kañum kay waɗi signé on ɗon accusation sur les 37 milliards ko yowiti e alhaali power mo kañum e Azer ɗum ne tawe jayde ko waɗa ɗum ko kamɓene ɓe nokki konngol Barthélémy Diaz mo ganduɗa kay nena waɗa attaqué on ɗon ministre woni jagorɗo biyeteɗo Moussa Bala Fofana ɗum ne tawe e nder jayde ganduɗa kay ko kam woni jayde Vox Populi konngudi jabtowol omo ganduɗa kañum woni directeur mo Azer kañumne ene tawe e nder jayde nde ganduɗa kam woni jayde Vox Populi jayde La Tribune arti ko e convocation mo ganduɗa kay o woni Aly Ngouille Ndiaye gonnoɗo ete jagorɗo o waɗama convoqué e subaka hande o ɗum noon wonata ko to juge du premier cabinet d'instruction e wiide musidɓe men jayndiyankoɓe kanko noon jeeyi sababu noddugol makko ko yowiti e alhaali ArcelorMittal jayde nde arti e goɗɗo mo ganduɗa kay noddama kañum nene ma notoye subaka hande o on woni on ɗon jayndiyanke biyeteɗo Doudou Coulibaly mo ganduɗa kay kañumne waɗama convoqué toon to cybercriminalité ɗum ene tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kay ko kam woni jayde La Tribune jayde L'Observateur arti koye on ɗon convocation ɓe mbitande ko alhaali ArcelorMittal ko ɗum jeeyi sababu omo ganduɗa ko kam woni Aly Ngouille Ndiaye gonnoɗo ete jagorɗo e laamu Macky Sall kañumne ma notoyo e subaka hande o ɗum noon wonata ko yesso omo ganduɗa kañum woni doyen des juges ɗum ene tawe e nder nden ɗon jayde wiyetede jayde L'Observateur ko waɗa ɗum ko ɓe garti e alhaali power mo leydi Espagne kam e omo ganduɗa kañum woni Azer ɗum ne ene tawe e nder jayde nde konngudi ɗi ganduɗa kay Ceerno Alassane Sall suuti ɗum caggal nde wonno huccidire hakkude makko e jayndiyankoɓe ɗum ne tawe nder jayde L'Observateur jayde coftal ɓalli nde jayde point actu sport ko ɗon guddi tan robinu meɗen jayndiyeji kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti koye ngal ɗon poccal bannogal hakkude leydi Sénégal kam e leydi Soudan ɗum koko yowiti e CHAN 2025 ɓe kollitta noon Sénégal e Soudan kañumen ɗiɗo foof dañi fartange e yewtude e jaɓal woni quart de finale ɗum ko caggal nde ɓe mbaɗi ɗekki e ndiga ɓe kollitta noon Sénégal ma dañ fartange huccodirde e ndin ɗon woni leydi Ouganda ko noonne kadi ɓe ganduɗa kañumen goni leydi Soudan kañum wonata ko hakkude mum e leydi Algérie ɓe kolliti kam musidɓe men jayndiyankoɓe ɓe garti e La Liga toon to leydi Espagne wonande kay omo
ganduɗa kañum woni Kylian Mbappé. ɓe mbi ko Kylian Mbappé kañum kay hokki polku wonande kay on ɗon kippo biyeteɗo Real Madrid caggal nde petti pettal mabɓe gadaniyol koko yowiti e Liga toon to lewlaji Espagne. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni komin doɓinna on ko sifa e kelle gadane e jayndeji leydi Sénégal ko adi keɗen mbaynodira en jettat jarnen dendagal wattuɓe hakkillaji mumen e ko waɗete ko noon kadi en jarni ɓen ɓe ganduɗa nana toon to sengo commentaire uji ɗi e kala e saaha ɗen commentaire uji ɗiɓe mbaɗata en jettiɓe en jarniɓe no hannirta niyete eɗen mbiyaɓe donde lingu ko ndiyam ko kamɓe goni e doole Pindi TV. wadde noon ko ɗiɗo konngoni ko guddirten robinde jayndeji ha janggo so ko Allahu lamɗo jaaɓi jokke ɗoftade kam e rewidade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.